Salama Samba min calminima min calmini golloɓe radio Daka FM fof Daka Media en gila wonɓe ɗo ɓe ha yettiɓe lesɓe goto fof min calmini ɗum inde mum e yettode mum. Salama Samba menen kam min jetta Allah minen jetta ceerno kadi minen jettuma minen gandi ɗum ɗo ko yidde ma yidde amen e yiɗande amen ɗum feññini ɗum ɗo ɗum noon meɗen ñaganoma duuɓi kewɗi ane Adnan Thiam e barke mawɗo taw ko pasero ji gardoy ton ɗo oɗon namno men ɗeɗo namne ɓeɗo ko rewɓe kotiraɓe amen ko rewɓe moƴƴuɓe noon kadi hakkude mabɓe joom galleji mabɓe kadi kono sunna o wiiri ni ko noon tan enne kadi en beltima kono eɓe kewi sohlaji eɓe jooɗi ɗo gila garɗon ɗo ɗum ɗon fof ko yidde ceerno e yidde dental ngal e yidde diine o ko haala ko fof kam ko gonga ɓe oɗo ko mawnirawo amen oɗo ko keynam tawde koye radio gonɗen siwona ɗum on ko kala nomi e makko seeɗa koɗo kam a faami tawde o wi ko ɗaniɗo ɓeɗo ko miñiraɓe min jatigi mon ɗon jama ka kam ko oɗa woni salli o mo tini no fewi to bangal Ceerno Saydou ene madi kunjama o jibina ko kappasa nder leydi Guinée Bissau leydi ndi wi'ete ko Patchis kono noon wuro laamingo kappasa ngo wi'ete ko Picci laami wuro ngo ɗon o jibina nde o jibina ɗon noon caggal mum ɓe garoyi ɗo wuro no wi'e Tompen ɗon o nani jiyaɗo Allah goto pullo Fuuta ina jooɗi e nder leydi Guinée Bissau ina wi'e Ceerno Talibé ko on noon jooɗi ko e wuro no wi'e Dinga on ko ɗon jooɗi nan jangina ɗon eyo mi anda ɗo duuɓi makko yaranno kam o ari ɗon e juuɗe on ɗon o jangi Dinga ɗon ha o yettini alluwal makko sa'ad noon o ruttiti toon to kappasa to jibinande makko to on noon ɓeɗo ɓe mawniraɓe kalɗo Alaji Julde Alaji Samba ɓen kañum janggani ko aynakoɓe kono eɓe jibini eɓe jiiɗi sukaɓe mabɓe yo janggu ɓe nani noon almudo nanɗa ino jangi ɓe jahiɓe kalde e makko pour o janginana ɓe sukaɓe mabɓe koni ɗum fuɗɗori o fuɗɗi janginde kam o fuɗɗi janginde alluwal almudo o fuɗɗori almudo on no wi'e Isaga Binta ko ono fuɗɗori almudo caggal mum noon Dinga wuro nan ɗon Ceerno Sinthi Jim takko ɗon wuro no wi'e Ɗayifa Ceerno radiyallahu ta'ala an o sinci ɗon wuro o sincani ngo ɗon Ceerno Talibé Ceerno Talibé Diallo jinnaɗo Ceerno Amady Tidiane en o sincani on wuro ngo wi wonɗo hande o yahoyi o joɗɗindini tubakoɓe waɗeɓe ɓaleɓe to wuro no wi'e Piraɗa kanko ñifi hare nde kanko Ceerno du'awo makko o ñifi hare nde o du'i tan ko ɗon ɗum wayno tuppama ndiyam ni on saatu noon Ceerno Saydou Ceerno Talibé aroyi sincana Ceerno Saydou ittoyimo toon adi sincani mo ɗaharatu o immitoyi toon noon o hooti o yahi wuro no wi'e Lamoñ o huɓɓi ɗon duɗal ngal gila noon o huɓɓi ɗon duɗal ngal tan leydi ndi fof notimo kanko Ceerno Saydou woni almuɓe no gara nano e ñaama leydi ndi fof notimo laamu ngu noon tini kuɓɓugol makko toon ngol e wasde dejde leydi ndi so o lumbi tan leydi ndi fof ma lungu seni sane noon ko lamɗo ƴoƴƴo o saatu noon o ƴefti o jogiti Ceerno Saydou o teddinimo o waɗanimo suudu ɗum fof ko funtude mo tan wota o lummude koni noon ceernajo kam almudo mum ɓurani ɗum hunde fof
tawde almbe be tampi pelliti lumbude ko ni tan o feliti o lumbidi e mabbe be ngari ha wuro men do Riyad kuccidi non be pellino no yaade ko barkatu ton be pellino yaade on saatu non Ceerno addi be do no jarga o Alassane haldini ngari be cincido dum non l'islam o kam gollama do nyande minani hala nani Ceerno Mansour no hala do boyani timman libbitati Ceerno Mansour Baro minani eno hala do e cassette mi meeda dum nande tawde non ko kanko haali Ceerno Mansour dum kam ko wodi o wi Madina heegama heege ha yimbe be donki andude fof no bada o wi hakke dum ko jindini sarde heege nge ko jindini Madina o wi Ceerno nodditi wuro ngo fof batuɓe caalido o wi mido jogi gawri to ayne maadi kunjama mido namni mido nyaagi goto e almube be ya adano yakam gawrndi ya aduna kam gawrndi o wi dum ronki hebade o wi on batudo kam dum ronki hebade don kam ngol don kongol andinimmi deke Ceerno Amati Diani odo kanyum wawi Alhaji Massaïd Allah Ceerno men odo o wi amido yidi e gaddano yodo gawri nokkel mani ronka hebade Ceerno men odo no heba dum yo sappo jaara yo Ceerno Mansour weeti kadi subaka Ceerno halti kongol woni garanodo gawrndi hebaaki o wi kongol tabbongol Alhaji Massaïd haltan gaynu tan immi no tikki tan yahi natoy o wi kanko Ceerno Mansour non hakke dum ko muusimbo o immi o wi o yahi don e goddo kam mbo wi o mbo innani inde mon kon mi andi ko Sirifu Muyru wonata o wi on no jogi no jogi ya camion je mi andano e mi haalnu inde mabbo no wiyete Berlier o wi o yahi o wi on jimmi ko luba kam Berlier ma o e nder jemma he mi yahana gawrndi mi yidano kadi goddo tina on wi mbo Berlier o Ceerno nanda ko non dum jemmide kadi to jaata to no woddi lawol go kadi welani o wi ala min kam lubam tan ko non mi anda ton waddam he goto mbo mi yaada ton gandudo ton don non o waddi mbo e goddo o ari non o wi on mo waddi mbo on buri mbo jodde makko Ceerno Mansour nde o haalani on tan on funti mbo yimbo Ceerno hande do jottida e martabagal hande so a yottima ene maadi kunjama ma wuro ngo fo dillu wiyete dum wona jam wata yaton jemma so a yahi ton tan a dillina wuro ngo on so dum jibino ya goddum ko wona gawrinde e no batta accu tan ha salatu njahen tan o jabi o wi ko ni o jabi o wi salatu non be ngari e jottido ko heede moy be taw ma fananu juule moy be jaltu jama tan ben tay Ceerno Saydou en tay be dari o wi be charti gawrindi be nawi Madina be jottin ton Madina gawrindi Ceerno kadi anda fo holga dudo gawrindi o wi nde subaka juula be jottiti ton ko jemma dawnobe ton jemma ngari do jottito kadi Madina ko jemma o wi hakke hewo heege nge ko muusi o wi nde subaka juula hagasi nde salmina wi'a assalamu alaikum hakkunde don he allahumma anta salam wa salli o wi Ceerno gawrndi aride mai hakke heege nge ko muusi wi'a assalamu alaikum on wiide mo assalamu alaikum e wiide mo Ceerno gawrndi ari o wi Ceerno namni holga dudo gawrndi o wi woni tinaka o wi holga dudo gawrndi o wi min anni ko Muhammadul Mansour o wi naam o wi ar on ari mo holga dudo gawrndi o wi ko min addi gawrndi
ceerno wimo ko a sawdi gadduɗandi walla ko addiwu gaddoyɗandi o wi makko kam won andi ko ñande hen mo heɓi ko ceerno Mansour haali ɗum ɗo miɗa nana ɗo o téléphone ɗo aynimade kunjama kadi aynimade kunjama kadi o innu wuro ngo aynimade kunjama ɗum noon enen kam ceerno Amadou Samba enen ko wodani en tan kono ceerno men witani en jetti Allah no fewi ɗum noon minen komin almuɓe mon tan kala ko askintini e Madina ko ceerno won ɗon madinannajo goto arino ɗo ceerno Saydou wi ko kanko julnata o wi kanko wawa hay Fatiha ceerno Saydou yimbo minen de min suusa julnudema daro yeeso amen tan minen min ganni yo ɗum noon ha jomin en keddi ɗum ɗo kam ko kawral tan tawɗon ɗo e wuro ngo ko jaam tan so wona dental ngal no ɓeydi e barke Allah e duwawu ceerno dental ngal kam no ɓeydi bangeji fof ila to demal to ha e to gaynaka to ha e to jokkere en ɗam fof no ɓeydi Amadou Samba ko woni caɗele wuro ngo kam ndiyam ɗum kam ko caɗele amen miɗen ñaagui ballede ndiyam kala no men ballirte tawde hamminen nana madinannaɓe ɓe gasa forasuji bangeji ɗi fof ɗum ɗo kadi ko wuro ceerno miɗen ñaagui wallede ndiyam huna ɗum ko courant e lawol hakkunde amen ɗo e wuro Safro Gongo so tawi neɗɗo rafama ɗo joni o ma o ronde kiloji 14 nde o wawa yiide docteur kadi oto ala ko ma nawe e moto walla nawe e trois roues walla nawe e sare mbabba ɗumne kadi miɗen ñaagui laabi ɗi ha e courant on kono kam miɗen jiiɗi kam ko leeli fof kam ndiyam ɗam kam ɗum no men puɗɗorani ɗum sabona ko kañum woni laaɓal kañum woni l'islam rewɓe kadi ko dariɓe ko yiɓɓe kadi gollande Allah ene laaɗo mum gollande l'islam o e gollande ceerno sa'a fof eɓe jaha toon ziyaruji ɗum ɗon fof miɗen ñaagui wallede ɗum tawde noon enen minen gondi e duwawu ceerno minen gandi fof no ceerno wi hankini o wi to dawol to ceerno haali hanki ko o wi so neɗɗo gollani Allah ha Allah jaɓimo an a wawa gollande Allah ha Allah jaɓama o wi mo gollanɗo Allah ha Allah jaɓimo o si a gollani on tawde Allah wi dokkal mum ngal heƴata e fittandu woturu kanko si o rokkat ɗum heƴata e ma o wi dokkal ngal si ngal leeli e ma ngal ar e ɓiɗɗo ma so ngal leeli ngal arani e ɓiɗɗo ma ngal ar e tanirawo ma o wi ceerno Saydou kunjama kam aywa koye hoɗum walanno leltono min mbi koye suudu huɗo o leltono o wi tawde noon on kam gollani Allah ha Allah jaɓimo o gollani gollanɗo Allah ha Allah jaɓi ko Alaji Ma Saydou o gollananno Allah yoɓimo jobdi ndi leeli arani e makko kono ay to jobdi ndi aroyitu oto taniraɓe o wi neɗɗo heppat tan so arani e ma arani e ɓiɗɗo ma ara e tanirawo so arani e tanirawo ara e jatirawo kono kam no wayi fof kam jobdi ndi ko garoni non sukaɓe no tinni e daɓi ɗi to banggue ndiyam ɗam joni waɗan ɗon beela erdango raɓɓotan e banggue ndiyam ɗam min jettin ɗum Alaji Abdoulaye Walo erdango tan min jeehi min jetti Alaji Abdoulaye Walo haalat min kaari wuro mani kala teɗen ndiyam ɗam min jettin ɗum mawɓe Alaji Abdoulaye Walo minen ndiyam ɗam ɗo ceerno radiyallahu ta'ala an woyndu asandu ɗo ndu ko gasowo makko e hoore mum asindu wi'eteno Yorde on ko Alaji Ma Saydou ittimo addimo haa ɗo wimo asanam ɗo ndu woyndu on ko gasowo Alaji Ma Saydou wi'eteno Yorde on noon wona kadi wuro ngo addimo ko Alaji Ma Saydou ittimo addimo ɗo wimo as ɗo woyndu on asindu no woyndu ndiyam ronki heɓade nder les to wonto ko leydi daneri tal ceerno noon waddi hen
radiyallahu ta'ala anhu ha yahi ndiyam heɓaki. Ceerno men oɗo o ari ɗo o wi wonde soɓɓundu jamandu funnange jama o soɓɓundu ñamru paloɗon pale 50 kalɗo ɗe kaaɗi ma on jiiɗon toltonel no waɗi daƴƴel huɗo keccel so on gasiɗon ma on dañ ndiyam. Ceerno Saydou yamiri ɗum yo waɗe won no alhaali addiroyno ɗum woni heɓani waɗede tawde ko e radio gonɗen wona andi fof haali fof boyli asa Abdou Diouf asiɗo boyli ɗiɗi boynu fof o dañi ɗum sakuji ujunere ciment ndiyam ronki heɓade ha caggal mum mawɓe ɓe kawranoyi bange mo ceerno jopino yo woyndu waɗe o on bange hayso wona ɗon kam on bange nde woyndu asa ɗon no wi'e woyndu nayi gilan ndun asa tan ndun kam waɗi ndiyam seeɗa ko ina wawi jogade saare de sande ko ɓuri hewde ko dilli fof dogi yahi eggi yahi gure nan ɗo mami limpontane gure maɗe gon 12 wuro ɗe fof ko ɗo fiye ayne madi kunjal ɗo ɗe gummiɗe jogi ɗum fof woni sababu mum ko sababu ndiyam ɗum ne kadi ko garankenela no toon to ceerno kabaru caɗele ndiyam ɗam e ceerno tinino woynu no ase ɗon o ari o haalen ɗo ceerno Saydou woyndu ase ɗo caggal mum noon sode fitek e bukki ɓe ngaroyi kadi mbino gasa ɗo forage ɓe gasoyi kadi to sera wuro to ɗum noon ceerno Ama Samba ndiyam ayne madi kunjama wuro ceerno ngo ndiyam ala ɗo si asiɗo metraji 12 fuɗɗo ɓulde kono ndiyam ɗam nde wi'ete muwade me ari tawa ndiyam dendanangal ko wonno heɗi boyli hori on sa'atu ko mamen ƴeftatama turwaruji e taski saritaji mbabbi min ƴogoyta ndiyam ko saari wuro hakkunde amen e saari wuro ko kilometre jiɗɗi walla ɗo min jaha min ƴogoyta ndiyam ko wuro no wi'e Kucciti ko toon min ƴogoyta ndiyam minen ɗo tuggude mois de avril mai juin so wona min ƴefto turwaru min jaha Kucciti walla saari wuro min gaddoya ndiyam ko min jara ɗum ala ɗo e wuro erango huccinɗuɓe ka Alhaji Ablaye Wolle erango kam minen kam Alhaji Ablaye Wolle giɗo Allah o moƴƴo o ballowo aduna o laaɓɗo reedu o jiɗanɗo tagore o mo ganduɗa kadi wallata goto wallata ko aduna min calminimo min juurimamo ɗo ceerno salmintamo ɗo min calmini kankone kadi ɗo salminta ceerno ɗo ɗon o salmiti min juurimamo meɗen ñaagi ngoɗo wuro tawde ko wuro ceerno ko almudo ceerno ko jiɗɗo ceerno ko gollanowo ceerno wona kadi minen o waɗanta ko ceerno o waɗanta kala nde o waɗata yo rewnu ɗum e jungo ceerno adda ɗum e amen ko minen e ceerno dendi ñaagunde nde hayso o haalani ceerno wonde ayne madi kunjama miɗo yiɗi toon waɗoyde asoyde forage ma ceerno haalambo ko heddi ko kalmi ɗo ko fo ma ceerno haalu hay ceerno Amadou Ammar e hoore mum ari ɗo haalni men wonde no men kalno e oɗa ko Alhaji Tidiane no wiyete mbaɗum Alhaji Ablaye Wolle Tidiane Kadiel no men kalno e mbon men kalno e on min mbiya minen jondinori Allah ene laaɗo mum meɗen padi arziki amen meɗen gandi Ablaye Wolle no andi men no andani men kala nde arziki amen Allah waɗi ɗum e juuɗe makko tan mamen keɓ fuɗɗima noon e Alhaji Tidiane Kadiel kadi ceerno Amadou Ammar hakke ko yi tampere caɗele amen e wuro ngo nayi ceerno ɗi kadi ko o diwan ga addirse ha men kalnimo kabaru daka tongiya o ino handi e ndiyam nayi ceerno ɗi kadi ko ɗon ɗi garata e ayne madi kunjama kadi no handi e ndiyam o waɗi lettre kanko ceerno Amadou Ammar o waɗi lettre o windi o neldi Tidiane Kadiel pour ayne madi kunjama e pour daka tongiya kala nde jottinɗamo ɗum kanko tigi o haalnama wonde min jottinoma tan ɗum noon min ceerno Ama Samba kala ko heddi ko fof min mbaɗi ɗum caggal Allah ene laaɗo mum min mbaɗi ɗum e jungo men komin tampi ko fof ɗo banggal ndiyam to ko ɓeɗo rewɓe ɓuuri men tampude minen kam komin gaddanteɓe ndiyam tan
kambe woni gaddobe ndiyam dum non men calmini men juurima kala ko feewi hen ummori ko to Allah ene la dum kala kadi ko woni hen ko tagaado kajum timmani dum non jarga o wiete ko Alaji Ahmadu kanko miiti odo wiete ko Samba Kande mawira on wi Ablaye Kewto kono mabbe kawu haadi bibbe makko mawdo wiete ko Mamma Samba non nando yeso ngo welani no fewi de balde bandu welani ko dum hadi o tawtore ko neddo gandudo ko haalete do ko so tawanoma do kadi ma o haalanno en ko heewi ko no bandu welani de balde kanko non wodi odo talibe rewbe makko nando dum non ko wona dum ko to bangal affaire garanke ne kadi sakkitoren don seeda garanke kadi ko jiyaado Allah moddo o wondino do e Ceerno gon Ceerno Saydou gona modja o yidi Ceerno o gollani Ceerno ha Allah jobimbo golle makko de en kaltal ko yidde mo Ceerno de tan dum kam aduna fu andi dum o yidi Ceerno o yahi do haalede tubakobe Allah jeefimo ton Ceerno wi o ubbataake ton Ceerno wadimo e avion artirimo ha ay Madina Gunaas moftimo do Ceerno kadi juulimo moftimo en gandi kam soko giggol wonno timmi si tawi kadi ko tampanodo Ceerno kadi si wonde o yobama dum kadi selli labti dum non wadi si tampani mojja tan inshallah aywa ma Allah yobe dum non menen fof beden nyaago on duwaw menen fof ne Allah hedata men he galdon almudagal e men dewa heden don pele inshallah amen calmini on men juurima on kadi nyaagi yafuya non Fatiha salatul fatih astaghfirullah Hasan ko nyaagi den